Moƴƴane kam. Hombo e telo mi laɓa firde ɗo wifi. Et puis, mo mari goreejo, jo ɓaleejo. Eyo. Kono no wonno hoore min lanndinugol, jo ɓaleejo. Ɗum kay, mi si ko ɗum addi mi hoota, na ko golla. Ɓiɗɗo mon on, ko yeeyotooɗo. Min mi anndino e ono taw, expliqué ni la fii mo. Won ko kaye jogi ɗon. Won si ɓe yeeyi, ɓe ari, ɓe walla e recette. Jooni noon, ɓaara ɓiɗɗo mo mi wonno taxi moto. O faami? Min faala on walla mi yiida kunji mon ɗo. An ko min na hay gol no nete, min ni ko walla mi yiida kunji mon ɗo. Min hay calcula man ko dariɗaa ɗo. Min lan calcule o, bari an no yiida kam. Min lan calcule o. Jaaraama a golli. Ɓiɓɓe mon ɓe ɓe ala de. Na addi ko yemma ko ko suudu am. Ɓarɗo. A jaaraama. Ko ɗum ɗo fiɗi moɗa. Ko ɗum ɗo woni ɗo. On ɗum ɓen ɗo woni ɗo. Et puis, ndeke si ɓe yeeyi ko non woni jonni on. Ñande ka. Happy, andi ko marla, mi mira ko ɗum. Andi mi sika escroc, mi ndami na figi jonen. A faami? Eh, kan. Sika na figi jonen, mi ndami na. Ɗon ɗa yewtude ɗo ɓe. Mi sika escroc, mi ndami escroc. Andi na bureau wifi ni. Mi, na bureau wifi ni. Na bureau makko. A wawi na bureau wifi ni. Ah, ko bureau makko, ya. Jon ko yeeyi to ko ari na kamɓe jonnata. Feƴƴi may. Eh? Ɓe no anndi ɗum, ɓe taw no anndi, parce que recette ɗin kamɓe henndo to. A tawa ko uddi piiji ɗi o uddi fof ko ɓe yimɓe. Mi o wa, mi sokay. Min, si yewte toon tuma won leyla. Sila mari ɓiɗɗo wiyeteeɗo wifi. Yalla muññe. Sila mari ɓiɗɗo wiyeteeɗo wifi. On tuma won leyla. Lanɗo o si ɓen anndi fiyo wifiijo. Hiɗon faala yiwgol on ɓuri ko faala yiwde mo kon. Acce hakke. Ah, ok. Ko faala yiwde mo kono faala on. Kere kere a wattana intéressé. A wattana intéressé, turu faala yiwde. Kon si anndo mo watta ɗum. On ko waɗi lan kon. Si anndo ko waɗi lan kon. A tan ay ɓe, ay ɓe, ɓe ko ɗum. Ɓe mi anndi fii makko. Joni ɓe ha walla. Si anndo min ko ɓe wayri kon. An ka na figijo an. Min da ana tama, est-ce que ɗum ɗo ha tawa yan ɗo ko ɗum. Ka est-ce que fus mi annda. Ko ɗum ɓe yummiraaɓe, ko yummiraaɓe bombe ni. Onon ɗo waawi jooɗagol ɗo e jam, ƴettugol kay linda. Ye an sa yalti hannde adda e ɗum ɗo, an kadi sa yalti hannde. Ko bureau président ni. Ɓe mbiya haaja ɗum, bureau président, ɓiɗɗo maɓɓe o yeetike e wujjoynaaka suudu. Ko ɓiɗɗo maɓɓe? Ko ɓiɗɗo maɓɓe waɗi ɗum? Ko ɓiɗɗo maɓɓe? Wifi ko ɓiɗɗo maɓɓe. Min anndi mo, mi faalaano wiide. Sa yalti ɓe, ɓe faala mo wiide, ko ɓaawo adda recette. Min mi anndaani ko ɗum ɗo o wollan addirde ga. On faami? A haalno si mi bantike ma. Voilà. Fay ka na figi. Ay, ga escroc ɗum. Sa figi ɗo ɓe meƴƴi ma bantara perdi. Acci daro men ɗiɗo men daɓa men mbaɗa. Ɓiɗɗo mon on, mi anndi ko on ɗo wiirde, ɗon faala mo yiide, anndi o adda recette. Donc non, recette ara ko addi kon, o addu o gayni o inni ɗum ɗo ko fii juma e asewe ala e tenen e talata ka. Ko ɗum ko wujjoyna ko waɗa o joni mon ɗo. Mi faala yawa. Acci daro. Acci daro. Ko mi faala. Mi ami ɓe. Mi faala. Ne. Yehi portnare. Mi laani ko falno. Mi ko falno. Sina o walla mi e jooma mo. Si mi wallaali ko. So, kono min nawata remplace. Ɗum ɗo billahi. Ko ɗo mi fermo to remplace mi ɗo. Déjà min, si mi ɗo e jiwo, jiwo ɓaleejo o mo mi ratodiri e mum. Hare ko min lanndi, mi hare mi yiɗum. Ko noon ɓiɗɗo maɓɓe na wi. Ah, ok, ko on ɗon jiwo ko ɓiɗɗo ɓe ɗo. On jiwo ɓaleejo ɗo, mo mi ratodiri e mum. Ko ɓiɗɗo ɓe ɗo. Non, Ricky, min, tu m'as appelé la nuit là. Min ko no waɗi? Ah, natana ko jam, parce que har na waali miijiti, haa mi tawi ɗum ɗo ko ma mi noddama. Kono malaaɗo an tigi ɗa anndi. Fulawa on ɗo, quand les gens nous voient, surtout, surtout à cette heure tardive, ko ɓe miijotoo ko no ñoo. Anndi enen pullo, piiji goo no toon jaɓata. Qu'est-ce qui ne va pas? Ko no waɗi yewtan? O t'inquiète, nangarde, nangarde ma. Min tigi tigi on ko mi faala, ɓa Allah waɗi a walli lam piiji bus, haa mi Non, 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 non. Mi wonaniima sabu. Ko Allah wallata. Je t'ai une fois dit ça. Ah. Jooni ko mon mi faala, ya waɗana. Ya accu jom baala. Eh, malaaɗo, ko ɗum ɗon non déplacirta lan haa wano ɗo fii e yewto sugu ɗin piiji. Ɓe déplacirta lan haa ga. Tu pouvais me dire ça au téléphone. Oui, je sais. Ɗum non fof na waawunoo waɗde, mais pensée ji an ɗin hannde ari, c'est trop même. Parce que mi waalike miijitike haa ko waɗanɗaa lan ko no ɗuuɗi. Biran yenniima fii alaa ko ɓe waɗaali. Nini, je n'ai pas cet esprit de vengeance. Fii on ɗum, miñan ma, Muminatu, elle m'a expliqué tout ce qui s'est passé dans ta famille. Ta marâtre ko ko min numa kon, mi wata ukkagol hakkundeji mon. Mais andi ɓen nayi Allah dandi condi wo si ndi haɓɓi. Donc, qu'est-ce que je voudrais dire par là? An hande, ko a ɗowdi, a duwa ɗowde. Piiji buyi, yimɓe buyi. Ko ɗum woni ɗuugol men, c'est-à-dire ta petite sœur d'abord. Elle, ko, il faut la chouchouter. Parce que min ko mi miiji, mi nani, mi jaɓi, mi weltori kadi ko tawata kon aujourd'hui, an tigi ri heɓa on prise de conscience. Mais mi faalama landagol, est-ce que réellement tu es prête? Hara wano ɗi piiji ko mi waajinoma itti ka saare ha hewtuɗen ka men ɗo kadi, parce que ko non mi wolirta. Déjà, tu n'es pas sans savoir hanki mi hokki congé, e ma vacances. Vacances on hokkama. Mais min mi wata yaade parce que ma mi surveilla examen ji ɗin et autres, si mi hota ka. Sa propose ani la mariage, no wela lan. Parce que hande hande, min na ɗo woni kanko, sabu addi lan. Mais mi jaɓi, prometa lan hunde wotere. Miñam ma Muminatu e wontida e makko sasa on. Deuxièmement, biro ma acca tawo, min kadi no woodi hakkillan e fanɗude ɗen, il y a ces trucs que je dois proposer, min e maɓɓe min yewta. Ok. Mi suuɗatama ko ko min ma kon. Ta marâtre, wakkilo hollaɓe tu es qui, hollaɓe tu es digne, tu es issu d'une famille vraiment musulmane. Parce que julɗo gollata ɗen golle, julɗo waɗata ɗen kuuɗe, julɗo waɗata ɗin piiji. Donc, min, sa haalananno ñango téléphone ko fii ɗum, min nene accu bimbi. Le matin. Oh, en fait, mi noddiran ma fii ɗum ɗo ko fii a hoole, je suis prête pour ça. Andi, le mariage, comme on aime le définir, on dit le mariage est un contrat. Et pour qu'il y ait mariage, il va falloir qu'il y ait le consentement. C'est-à-dire le mariage, c'est un contrat. Le mariage, c'est une institution. Ko ɗum si mi innuma, si tu es prête. Comme tu le dis, min kadi, je vais te prouver jusqu'à ce que preuve contraire, miɗo yiɗuma, miɗo yiɗanma kadi. Donc, ce que je voudrais qu'on fasse, toi et moi, mi faalama yewtude, mais sagan noon si mi haalnima ɗum, ko yen waɗu. Je peux le dire? Oui. Ok. Malaaɗo, miɗo faala ya waɗana huunde wootere pet. Ok. Nden huunde, Ko ɗum wonɗa waɗde yaadaro? Min ko koyɗe ɗon mi yaade. Koyɗe yota. Ayo, yeeɗa ko gore jam. Ɗum a feeti e yaltude gore ma nde nde ɗon. Feetaade. Feetaade, mi yewtu ko gore jam. Way ko min. Biraari hunduko de. Ɗon adana ko ɗum tigi tigi ma finira. Min ko honno ko jaaja en min suya on ko on jombidirte nan. Parce que ɓe ni woɓɓe faala jombindir. Jooni noon ko ɗa wolde ko taw. Mi wi, jaaja, kañum e monsieur Jamme on, o yarayno ɗo yenno. Ko on ɗon. Ok. Si mi faamu, jaaja ma, o jaɓi monsieur joomum. Eyi de. Ɓe haaldi ɓe fotti. Ɓe haaldi ɓe fotti. Ɓe waawi haalde fottara, min mi anndaali. Anndaali ko fiyo. Ɓe duwaaka. Si gorooje ɗen addaama, on sumaa to endoto ko mon ko jaa. A watti ɓe haalna ma huunde wootere. Jaaji ma jombaaka ɗon hannde, o jombaaka ɗon janngo. Ko mi anndi tun, ko mi anndi. Ko jaaja ma aray, yahon gollon golle an ɗen an e makko. A faami ko mi yewtuma ko? O yiɗon ɗum, o yiɗon non. Ɗon non, ɗon non ko ɗon. Ko yeytagol ɗon. Min mi watta ɗum. Jaaja kay ɗe naare on non kadi. On kadi watta ɗum. Ndaaraale. Ye, mi yeytata. An inni hin, happola kaarna. A yeytata. Ko ɗon ɓe ɗon maapi. An on, fii ma maapi haala. Parce que ka huyre heccere. Newgol ma haa njalɗa. Newgol ma haa njalɗa. Naata pota poti on. Yar ko ɓe no pota poti Dubai on ka. A naatay ɗum. A faami? Naɓa ma honno ɗo, honno ɗum wiyetee, mi anndaa honno. L'aéroport to, mi naɓa ma toon. Hara ɓe to wona ama haa ko. Parce que an, ande mi wala kaki tan wala. An ka.